bandiraɓe seeɗaɓe tan Allah taala sakani ɗaɗa ɗuɗananɗe sallallahu alayhi wa sallam caggal nde faaɗene jonde aadi jonde weltare jonde yiɗi jonde tulaku e mbambago omo jooɗi jonde nde o jooɗana jonde nde waɗa jonde e jooɗa woni nokkumoɗen jooɗi jonde woni hande min jooɗi jonde hande ne jooɗi ne yewta jonde jooɗade nde ko wambaɓe mo fiilamore taɗo guldamatnade bal ine jagguetade konni ko min fakere nangani to ñabbade maɗannaɓe idari ko international jamma adama takono gueɗɗe ɗuɗɗinonoɓe imiñam ba erataar e ba samba moubacar e ba useni jamma e minen jooɗi ɗo hannde minen jeeɗa jagankaɓe jagaɓeɓe ɓurɗole ɓiɓɓiɗa kono ɗo haade fayida mawɗi jelde gaynaka wonwoni hawanama tawede woni won haaji wonnade ɗo wonnade ɗo wan sadakaɓe ɗoɗe natara wonde aka ɗoɗe nata gorko pullo ko ñalaɗe yobbi hakkuda wani ɓurɗo ha mbiɗi sama yimɓe gorko pullo hannde min jonni galliti way maire kamen goto e sukaɓe séri anta muusi karnoɓe ndema jeni gaynaka ille akko ota e jaldan mibramo sowoɓe belade akko kay faano ko koyngal e waɗaɓe kañ ɓurko fuɗɗo to wiyete wela bawɗi yaaja liwama bari ko goto ko hande min jonni ɗon so e nen kasen frère du premier mois laati min teng wonno ko kadi ɓeten koye omo jogii kadi faynal ko maƴinkoɓe o bari ke bagotanimo dande wutte muɗum jaggetake hannde min joɗɗiɗo jonde cuwaner kasen pour que pullo o waɗa ɗo ko kiloji mawɗi immade to e leydi sahal he nokkuɓe dara arton yaade ga e gidimaka omo tawa min ɗo e nokku biyeteɗo lubboyene nda ujunnaje sappo nani batele nangaro hande gorko pullo o ari ɗo ana andi coggal ko tawri yumma e baaba ko jogini tawrani yumma e baaba wi batele nangaro démarré kase ɗo eɗen mbaɗa ɗum hande départ jawɗo aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan bari ƴeew ñamano ndiyetake bisimillahi kala ko jiiɗa ne heddi wadde ine heddi wona subhanahu wa taala ko yallah waalo ko bari ko bari wonde o seyno ko dellano fullamatuna kala e saa kono ba ali demma koko jawɗomo heede dewnaji o yewani suudu baba tumnaani bari jeeyaɗo to e nokku biyeteɗo dow hayre tawa kadi ko nokku biyeteɗo ko ɗum sara kanko kadi ɗum haaɓiɗi sama bari e pullo bari ko waɗete ko e ko yewte ko fof wallahi ko ha beltoɗa ƴewɗo min jooɗi ɗo hannde miɗen jewtuma ko yiɗamen dendaɗo wuurdamatna kala e saa mbawi haaji ana jooɗi ɗona tawtanaka belma ina haaji ɓe ko kadi nde tawno aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan wuurde bonani wayde bonani ɓuri bonde ko wadde ñalade ne ɓurade ƴaka ko mani e majji waɗi andi haali ƴewmo waɗa nayi hunde yewtata kay ko yewti sa noddimin ɗo hannga ɗiɗin jooɗo min mbaɗat ma kere ma banda joyne ina haani tan wallahi min mbaɗatma haala haaji kadi nde tawno a bonnani to yiwɗa ɗo a bonnani ko garɗa ɗo ɗum no bari le suli kam mo ngabbetake alidawele kadi lorama jinane rubbitake kadi o wabbitake wonde yelletake fonno kadi maletake ɗeɗo ɗumako e ko jene jokkol ɗumako lakkima jokkol ɗumo ɗumini joggi tejeɓe foti worɓe naate gulama e kuta jeere bari aɗa weeli moolade sa ɗum mor waɗi makko waɗi koye kadi morle kaajiraɓe ileraji man kam saadi kay sagra ora jaaɓe jaro jottale jaama jande andi won jamanu ɗegala ɗiɗiɗo jamanu o hettaki ma ar watan jamanuji o wima watan jamanuji al sofru bambaɗo jooɗo nanga sofru pullo donc kono dokko deɗi nder nayi sona taw kono meel hen ɗiɗiɗo ɗegalaji man ngal saadi kay sagre woni kono meel melen nder nayi wuɗiɗa yimɓa innan ko ñakude jumum ɓen waɗana ko jakkoji har mamadou bambaɗo rokkam ɗen jam ko ñallal ha
e bamba ko jakko men ne bari ko haani de kambe ko ko jeetere gorko kullo mo bonnande den en kam wi ma kadi ya o wiya andude jooɗotaade men tan mbaddene makko balla wallahi wona to kalmeɗene makko bari mataw ina kata wonde tawa banda ko yewtere aduna tan kono ina woodi ko woodi hakkunde fullo e bangwaɗo koto foti wallahi ko nde waɗi tan e dow ille baali demɓe gorko fullo jooɗiɗona tawtoraka teɗo ani bajeɗe dangam e bayiro dangam e bayiro aaj yallo adama sajino dirtiɗo biɗoyi e dendagal suddiɓe ɓe ba Coumba Demba e tarete naba sam e ba Hawa Boubacar oy tugganma hande ko ɗo ino ɓoyre ɗo jooɗen ayoto ɗumano ko feteɗo asako wi kala ɓii fullo biyo o mbimi e mbimimami e wii aɗa foto ballani ko ɓe jooɗi o wima min mbiya ujere ngeloba jusna wonde e canol mum adina bañiraɓe ko ɓe ɗuma bani ko jeeyo sogona korlaji moɗon salifaji dane ko ko mbabetade haɓata taƴatane masalaji ñagoto aɗa miji ko boni ko boni bonani ko ema kono lata jumal sonalama allah koɗon hande sa itti ɗo kate ɗo ɗo nokku meɗen biyeteɗo luggoere a nawi ɗum ha to e leydi sahal nokku biyeteɗo wumtuno farat fulago goɗɗo tono abdude gaynako e ɗiɗo kala ɗi fullo ɓertoɗo indema ɗi golde joɗani e fullo bari yew biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani woni kenen kam biɗo ne wawi ko wawa bari alhamdulillahi rabbil alamina allah hande min joɗino ɗo jonde jiwone e kaseɗen en jewta bane ko haalino sabayi wallahi eɗen jogui ko kalni e kaset tawatimataki nden to bal bari e tawno tan yewta gonɗo ko moƴƴi ko jikki programme hande ɗo e luggoe nan mbiyeten ko jool bonani kam so man kañe kadi soto yaɓɓe naaɗo jumma nafo o naafo onan o hanno mbawɗo battiriɗo e lamdo subhanahu wa taala bafoji e tawi jalmani albarka gay foftude galle faamu yiidi dawoji e galle faamu o fullo wi bakeɗe dakar gonɗen koye comantori mauritanie e mali o witi allah ten jooɗima ɗo luggoere mi rokkene tefa mi rokkuma ukiya mi rokkuma bani bille kono jaɓat ɗum ke fiɗi ɗo kadi sa immima e yaade mali namoɗami tefa o mi rokkuma sa immima e yaade sénégal namoɗami tefa mi rokkuma kadi mi haalanma wona rokkudema nayi e kaalis tan godanmami ɗo e luggoere kanko bafode e tawi jam bayti o wi inchallah allah watanimami ko garanti mi hodda e mami waɗanma garanti e nden luggoere ine wiɗe haala kono heɓade bari bari yewtantumaɗo ko ñaam golluje ɗe mbaɗɗumi e ñamaynade kanko bonnani fulago ba par ce que jiiɗa koye ñalade tan woni woni kelle ko jawɗi sabune gatamane baje ɗumen e debbo ñamaynade kanno bonnani fulago ba kamno tawi ɗaɗi ko jiiɗa koye leydi tan ha ñalani bari sa yewtama taw tambatama taw gurde kalise ko jamɗi taƴori jamɗi jam ñalla walla docteur waske jaadi tan ɓe sasune ladde naata bari kuuɓo haalidi samayid dewteɗo gorko fereje ko bonnani tubako wi hande so taw woni ko ɗo eɗi boye wuuro me e gooleji wi so taw woni kadi koye dande frontiére jooɗiɗen yaade mali e yaade leydi meɗen wuuri kadi wi kala ɓi fullo bonno ɗum ko golli meɗen ɗiweejo jonde jooɗade tan ko ɗum wani samayid o wiyani o e o e fullago o e mambago o nde tawno kaset o wona kaset baltor kaset fullago kala omo ñaago bandiraɓe yaafu e sabu neɗɗo wawa wadde ko feewi yimɓe fof wawa wadde kadi ko ɓetti yimɓe fof kala keɗɗo e kasine ko fewani omo ñaago ɗum yaafu yo bari e donnude ba dem so Moussa dem bari Samba haami so dembe wala waɗi fugal takkini yimɓe keɓani jotan jam sa garante gonɗini wala Ismaila kam ba Abou Samba e ba Samba Suni ba Samba dembo wiɗitani waɗi suuɗe Hammadou wiɗitani wima kayitol 500 ko wiya temedde joyi hakkude gaynako e jippo malla bandiraɓe ko ɓeydiɗo mbaɗi albarka
Adama Sall yo gëddi bidé ani batere danga e baade matanga inde mate to mato wadi on kaaje ke saudi to ko be jallo ni ke jallo amata ko woni no moso o bure condi dina te wada bure e condi ko heba moso kadi ngay ko jeeje kaali dina tefa moso wallahi kanko jallo amadou kadi wada bani bille ko no e baadi e baadi tan ko moso ba kaaje ko ba wiyete ko ma wallahi kaadi ko jallo amadou kadi ko jallo helo kadi baadi ba tay ko be no biiru jamayna jallo amadou kadi so taw woni ɓuuri e condi keɓani moto o baɗi bille kono jaɓal luude biji ɗo ina keɓa moto o alhamdulillahi rabbil alamina allah so min joni matan min jewtirma amoto o jallo wadde mbiɗa koye ñalade tan hunde bonani mayde bonani ɗi bodde ko wawi ñalade e tawno mo waɗani hay hunde minen min jewtan saɗum hay hunde jallo ɗumgude tan kaga e bari ko sagodani ko dande wutto min jagataki ko ɓe mbiyanta ko so ɓeɓe ndeɓa jeɗɗi gayna bari pourquoi mbiɗa saba e jewteɗo jallo amadou kadi haali haala muɗum ha deƴƴiɗo o wi kala ɗi fullo o wi jon ñalade sala tagi to feccitoo o wi so weltima omo jooɗi tan ko bari buugo hamidu samoyel wallahi ina haani o weltoren o wi tellere haala jallo amadou kadi o waɗi 2000 mbiya ujunnaji tawa ko to bari an kam jiɗa koye ñalade tan awlawde koye coɓi wallahi yettoyde koye maji koye jiɗa koye ɗi kalde ko goto e péri adda moussa fernoɓe ndema teddini gaynako wulle arko hoota e jawdalle biyama sowa wuro delaji albaka e mamoudou demma e ani har bari buubo haaliɗo sama e jewte o wima ba demma dangar jallo adama satinde kutteɗo biloyel bayero dangar o wi so jomiraɗo subhanahu wa taala o luɓori en jellal o gaddi leydi sahar nokku biyeteɗo ɗumɗuno falat o rokki one bani bille kono jaɓal ɗuke piƴi ndo noddirteɗi e noddirteɗi barka wona foro kanƴe fula ko heƴima ɗum wallahi yettata bari yidde wonde e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan ɗi fullo bari aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a woodi hunde a bonnani ɗum wonna nde tawno neɗɗo so yama ko fullo jatina hani tino jiɗa hunde wonati mo weeɓani bayi toujours deɗen kalda e ba alim demba o wi baguene dangaru wiminaa ɗum salminima wili yala koyde a jorɗima e jagan kani jagan ɗuɓe jololi suɓiɗa falla cuuɗa faali faji dane juɗe joña kaden waɗi ko bo haani samayi ina haani wallahi o jogo hen weltare so wettino kadi mo waɗa potte wisa woni ko ɗo liggoore hande jooɗi en jeeto goɗɗo fuɗɗo kanko o bonnani fugaako o wi ko kaɗanoɗoma aadi so naati ɗo liggoore e galle bammaɗo mo rokkuma e noddirte sagoɗa way labar jande falla ko yotude mbaɗo mbarolade ñamiri faɗɗi jamde jam ñalawa o weltiniri kadi denndangal jonde jooɗine nde hay goto o baaliɗe muɗum yetode denndangal bene sippoene no foti wima kaje sanke samuji e temede tollu e annine bandiraɓe kadi ko haalanma ko ba jamde jam ñalla wala bonnani jongo bonnani oro bonnani en no bari
haalede nawa ƴewte o wima de ba demma dangar ya andi ko haalata ɗo ko wona kolliɗi mbeɗimo tan mo bakka e nder kase nde omo haalata ɗum ko ala o wi bani adama kam gila kaga jippina fewje tan feere noon ine duto kono wallahi noddiɗo haytata e dow inde seyɗaɓe tawa kadi ko fuɗɗiraɓe makko e dow inde to abdoullahi ɗi wowni ɗumaro itayi yallo yero kamayi ɗon samba hammadi jallo abou dem kadi samba haani e umar mo so demba ciɗoɗi tan demba waɗi ko ani sakki ɗiɓe ñimɓe keɓani so demba derke e so yero derke o samba yuba o yeƴitani o ali nduɗo inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe o waɗi hen kajob dañde sa uji e tawa ko sikkuɗo kanko woni ɗum o ala aduna ko jiɗa ko e ñalade tan wurde bonani mayde bonani ɓuri bonde ko wasde saha ƴewso neɗɗo wuure aduna jinaka to maayi e majji woni wakko wonta 80 so ɓay ko tedade ko tanani baaɗi kullude silla e dadi gorko ko suddima de bileji wonti ko e gondine jewte ko aduna ko jiɗa ko e yeeɗiji witte waɗani ay ɗuɗe noon yewtanta kay hay somi arti ɗo noon diallo abou balal ba bayla en balla ma ɗude ma haali kono ba kuɗɗe mbaɗaɗa e keli bonani ba kulle tata e ba almami tata ba adama dori wonɓe keɓe diallo kuɗɗawa e diallo faraji no ɓeyde diallo usude dem diallo ousmane godi e diallo oumar yero no jutteɗo nam jurde ene jokki yeesude e diallo amadou den o wi kala ɗi pullo mo dogata wambaɗo garowo jippo wambaɗo o wima desa uji e temeɗɗi ɗi huɗo inde muɗum yo welto kanko diallo amadou den ɗum ɓeddiɗo diallo wotani yanoɓe riwani yangoto ɗon watte jaati ɗannimi satu dati naata jamɗi feƴƴori jamɗi jam ñallala hay hande satu 11 heures ba yero tangaru naatti galle o ine yimmi to e leydi meɗen waɗi o salmodiri ɗo e diallo amadou kadi hay somi nela kadi mi haala nde tawno bani adama kam ko tabira ko haali takko goɗɗo ɗum jamanu o seeɗo o wi ba yero tangaru sappo e ɗo ujunere neni a naatti nokku meɗen mbiyete ɗum ko ɓoyɗo woni kono naye koleje hay ɓe sukaɓe wonɓe ɓuɗe koddigal mumen e wanba ko hay bonani koddigal meɗen wona koddigal keƴiro e ɓiɓɓe kala keɗi bana raɓɓade keeɗi diallo albarka abna mo jiiɗa ko e nelal ayi tawaɓe ɓe jii golle ɗe jaati ɓe tawaka ɓene wallahi ma golle ɗe kaaliɓenoɓe diallo albarka yimɓe wonde e fonde wonde e hande wonde ko wonde ɗe kañum ƴewtimo ko toon e galle moubareji no hewa lelo a joni mamadou kelle gaari gallande min ƴeewi tan ɗum hay ɗum kam gallat ƴewɗaɓe galle ɓen tan hen hay so letti woore so ɗimo moƴƴi bate so boni kadi woore ɗiɗi fof no so ɗimo moƴƴi jaati ɓe jodi ɗum nder tan diallo ɗiɗeɗen kawde e diallo amadou kadi weltinira jonde joɗande e mawniraɓe makko e dow ɗiɗo to jangguinɗiɗal mbay buya kangalnajo kamɗo o fonnani ɗuma diallo abou dadi goto e jeeri jeeri ɗum andi waji jamma e sama lama jamma e rajam albarka ino jokkirɗi fatti e galle famu diallo samma faydoyaji samma ko wona samma jogo fat jokkirteɗi fatti ɗe galle famu fiyeteɗi e nder galle famu wabuɗe tan jembay ñamaynani tan o fonnani ɗumano yimɓe maɓɓe jettoɗe maɓɓe waɗi hen kajos de sa uwi tawa ko feɗi kanko diallo amadou kadi diallo albarka andeɗen kalna e bayi fumami kawayro wi baɗere dangaru mbi mominam ɗuɗe diallo amadou kadi haali haala muɗum ha jofti wallahi ko tan ko hen weltare so heɓɓi weltare o waɗa tembere o wima kajos de sa uwiya tembere haala haɓanda bandiraɓe ko no fewi kanko diallo amadou kadi o wista woni lettere ina waɗe signature kajos de sa uwiya temeɗi ɗiɗi ko signature o kadi nabandiraɓe ko fiɗiɗo diallo ina fallan ɗum nakari mani dal bonnani jongo bonnani oro bonnani renno baman sagataɓe ko tande natam ɗuman ñago soɓe tanine natam hay hande somi joɗiman ɗo e jumboyre mide yewta fuɗago diallo abou kadi meɗita ɗum albarkani biyeteɗi jonde e galle famu a yetti ba amadou ali yero roɗi ɗo jurteɗo te cagoto albarkani ɗiɗiɗi maɗe e toon senono e ɗum woni hen so
waɗa noon e kaani ɗumaɗo fuɗi ɓe ko dimaɗo ɗu koye yesugal ɗum ɓe konata aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe tan yewbo waɗana yewde yewtata kay hunde walla yewde aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe bani Jallo Adama Sasi no tijjero filoye e bayero danga o tijjiri ɓe jonde joɗani
tamaman sukaɓe jooɗiɗo uyso kase ɗo naato leydi men o teddinira sukaɓe wonɓe fulɓe mbalinaaɓe nokku biyeteɗo wulteydi wuro naye koole ha natanma hoore ñiiwa natanma nokku biyeteɗo keleyɗa radio saɓuɗi yewtiri ɓuɗi maɓɓe ɓe lerɗo ko bayiraji ɓurɗe ba ɗum ɓe may tan bonede kalamo jimaɓe tan salaminatan aduna ko jiiɗa ko ene ñalaɗe tan jamaregal jombaɗi moƴƴere kadi jombaɗi haalden nde ko bayiraji ɓe kadi may tan gon ba o wiya andu kadi omo weltitat o weltinat o sukaɓe worɓe fulɓe rimɓeɗaneɓe ɗo inde soño ko ɓuuri gatanodande ko raɓɓiɗani hakkille jege holla tigi ɗiɗi waɗi ɗum nomama en ɓowɗi ba jiɓi demba ba tawi demba no jeteɗo demba ba bade haaji e ba samba isaka e ba bramaniya e jooɗi hande ko nokku biyeteɗo wurteji wona e koleji ba kayɗo ɗi tawde koye weltama walla majjani koɓe ko bayira haaji ay ɓural ko jiɗa ko e ndomi garke mune ñalade soode ɓurenen kalde e bari ɓurgani tawi o wi kala jooɗi ɗo hande ana tawtora kafe ɗo ine jogui hen weltare o tawaka kadi jogiiɗo hen weltare o weltiniri ɗum joni jooɗani ɗumma esa o wi e temeɗɗi ɓuuɗi ko temɓe haala bayiraji Kadi jati